لا والكسل قلا والباء والإبنتل. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شريك الله سبحانه وتعالى وعدكم من يكره حمد الله يكره مجد ابن آدم سيكو تأجر ابن آدم ونكد كجرنا نعم كم مؤمنكم كي يتشان أن نعم دون جنه نكيد نما باون دي أيت كريلان كم يوادم ماكم سبحانه وتعالى كو ودن جيات جنكم فوفكو كدو وأكبه ko olandi be ko be ittu kon ko okki be non den non kan be kadi okka be aljanna o wi inemaaji en din hiji tuudi hiji mawne hore modon don konti on wata andi be ko di jolo inshallah taala en yetti allah subhanahu wa taala ido den hun nemaaji nema burdo mawde subhanahu wa taala no nemi nabi yaado kon ko nemaaji yetti do islam on en yetti allah ko den on don den hun islam en do on ko nerado sallallahu alaihi wa sallam يا الله سبحانه وتعالى دي دين اكيتي اي ماكو كانكو بين غوري ماكو وندي ماكو هانن دي الله سبحانه وتعالى وني دي مودون دين اراي كو ادي كون ني اندن دين كو ابراهيم سليمان وني كو هيدي دون دو جيبنان دين فايدا كون اكير دو دين كونو ماو دين كو مامو ني غرا وني كو اي اراي كو وندون هداري دون دين كو دو دين مو راديو وي اتي دو الله والكسل يا الله سبحانه وتعالى هيسين ني فكو ميدين ara inshallah hiden tumbondire do den ha yewtu beedo der go fi o do den ho islam meede ko wadi allah subhanahu wa ta'ala o addi dinaka o addi dika e andi din nebe fi makka be hino andi na en ko nafore meede woni e mudun kon be renti na en ko albala o woni e mudun kon ara enen tumbondire be hedo o do den radio kital ko balli meede di woni ko tirti إن شاء الله تعالى انفوه بالناتي ما كن لاد صلى الله عليه وسلم لأرنا بكي سهبا بهن جودي هن جنتو إن دي الله بلن دي بكو هندون جدين يوندو سهبا بي مدن جودي مدن جنتو إن دي الله مدن سبن هنو مدن موني نمكن سبحانه وتعالى سنت من نلاد ما كان بي ما أقعدكم إلا هذا قالوا إي والله ما أقعدنا إلا هذا فقال صلى الله عليه وسلم ما استحلفتكم تهمة لكم ولكن جئتكم لأخبركم أن جبريل عليه السلام أخبرني أن الله تعالى يباهي بكم الملائكة نلاد ما تكون من جئتنا الرب من جودي من جنتو عند الله من مولي نمو وانتم أننا نلاد لن بتي فسجئنا وشيوناد بينهم هي فسجئنا من شيوناد دو وانتم أننا nelaado maaji mi wondi ni raali on wasaydey harami da kuti on ande ko arilan do den addilan do ko yeta goldo wonde manna jibril ali yeti kelan do wonde manna allah subhanahu wa ta'ala himo bungir de on himo mantonorde on malaika de yalla subhanahu wa ta'ala wadu en den giyaare de allah subhanahu wa ta'ala mantonorde malaika de makko den allahumma amin haray o do den hollaa wal kitaabo woni sabiyul islam yaagi yalla subhanahu wa ta'ala okku jokku be o do be feere no islam on be yennira islam on haray yo allah subhanahu wa ta'ala hawdito yen enen do den mo fuppu ka aljanna makko insha allah ta'ala haray musibe julbe mawdu mo yawritem fi mudun on ko mawdu mo tawata haran o wadino albala'u adu allah subhanahu wa ta'ala abdi baba adam ka hore leedi do julle ko koko wiete konnaagu ngo banun adama tagida e mudun albala'u adida wadde on ka kammo ko konnaago woni sabu mudun albala'u adida wadde ka hore leedi do de mun ko konnaago woni sabu mudun albala'u adida wadde hakkunde julbe ben e heferde ben ko konnaago albala'u adida wadde hakkunde julbe ben e nata giiden ko konnaago walu gelor den non Allah subhanahu wa ta'ala o tagi en o addi en hore ndi leedi do den hun o falli e meden golleji di o landi torto en enen be do den hun bibbe adam o farli tere den golle o farli bernde den golle si en dari dum do den hun en taway gollal ko bernde den woni e gollude kon hino mauni e hino mauni ka bakkatum e hino mauni fitay ka moddere yarda no mauni joddi buri gollal ngal tere den woni gollude
إن شاء الله تعالى يوتى قل برد لنك وادك إن تكون كن ناقو دونك هون لون دكترن لبنون آدم لتوى تهار بنون آدم وهنو تجد دائمو دون إن ترى سبحانه وتعالى يولدن إنن إبن دوك وإنن مؤجنا بنون آدم وهن فالبلاء ونطا سندرتي قل البرن دوانجل ملاد صلى الله عليه وسلم ما كنين في حديث مدفل في يند سبحانه وتعالى وضعي تكالي دو دي أرش مكو نند تي دو دي أرش دو دي ألا دونا دو دي أرش مكو وفي في مدن جيدي دو مدن جيدي دو ببن وطبي إمت بأردور دن جيد دو ببن قل برند دي تاوك هارجيا دون كو برند دون كو قل يرتان وما قل فبعكني يذلهم الله في ذله يوم لا ذل إلا ذله جيد دو الله سبحانه وتعالى دو دي نبكة دو دي مكو نند تي دو دي ألاسنا دو دي أرش مكو وكنت يمت بورجلان صحابان لله اجتمع عليه وتفرق عليه جيا بلي دو تنبو نرده بييت اندري في الله بيويل جي هوري دون لشرت جي هوري دون كوكو يتي جيجل دوكو قل لبرنده دوكو قل لل قل لبرنده وانا تصبو جيا دو يدو يوكالي أرش الله سبحانه وتعالى نند نرنده وجنتي اما بكدين ورجل قلبه معلق بالمسجد او بالمساجد ان يتوا قد هربن ما كوندين هنا يويتي دونك جولر تا كلام دو جولي هربن دين يويتي دون دين في حد بتنا قول وقت بو ما تون كلام مو دارتي وتوليت وقت بو دونك قد كبل لدرن ينقوال ورجل دعته امراه ذات منصب وجمال وقال اني اخاف الله eneddo kadi mo sonnaajo noddata sonnaajo joomiraado ngari joomiraado dande joomiraado ko dabba kon fo e sonnaajo o do dem hon nodda mo fi yo wadu dina bo tawta o yamin on deyni da hula Allah subhanahu wa ta'ala don kadi ko gollal darnde kulol kalka kadernde wonata mala sallam be yewtino yewtere haa to kasti kadernde makke de makke attaqwa ha huna fasara ila fadrihi makke kulol Allah gol ko ni tigiri e kasti don kadernde makke ودو كدس سناج نديمو ووي من مدهول الله سبحانه وتعالى دونك دو كدي كوغلال ترند وونغال كبرند ورجل ذكر الله خاليا فطابت عيناه ان دو كدي وانديت في الله ميجتو في الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى تجيمو موديكي ماكو ودي مو جولدو ودي مو نيددو مو تاوتا حركي مودون دينو تجي ودي سبحانه وتعالى تجينيمو o do kadi o andita ko Allah wadani modo o andita mawnugol Allah gol gite makko de wulla gondi o do kadi sabodun do den o sorneete ka arshi Allah subhanahu wa ta'ala mana tiido ko golleji bernde de tay woni neddo on gollal galgal o fayiden tereden sibanu adama on golli tay bernde den ala e gollal gal hare gollal gal jikkaake Allah subhanahu wa ta'ala إن فوي إهوري ما كدن دن هم ما كن لار صلى الله عليه وسلم لماكن ستيوني نقدرون وجولي الذي يصلي وقلبه منشخل عن صلاته نقدرون جولو دبرن ما كن دن إيوينو إجول دن دن برن ما كن ألايكون جول دكم ويالتاي إجول دن دن لينصرفو ويالتاي إجول دن دن هر على نامو تن دن هم سونا نيقل جول دن دن ma fikkere baraji mana ko han hebaade ka julde kon ma ko nanni ko tey ko dum don dum hum ko do wadi rendari gollal bernde den batelen makar bubu gol mojjereji din do nelar sallallahu alaihi wa sallam nyande go hibe jodo de sahaba ben hibe difano be yewta hakku be yewta be fi islam ka julirde mabbe on to manna goddo go aro don dum hum onati ado onaaji de laado maaki aray on do dem hun joniya den aljanna o do dem hun sahabaaji onaaji ko sahabaaji mo anda ka hakkunde mabbe mo fimul lolla on to manna onaati o juuli darde didi o yalti walla o juuli wakuto o yalti woni han jango mudum laado sallallahu alaihi wa sallam de maaki aray on do dem hun joniya den aljanna aray on do dem hun joniya den aljanna on to man nakan ko gorko boto on hari mi mana o ari balle tati tarabbi ngol hadithon de balle do tati fop no laado ma kay ade ngal janna re do jondo fo ne do goto on ari o do de hun sahabaaji yete Abdullah ibn Amr o do inni o jotti o do
sahabaajo o yahi o tawoyi oɗo ka makko, o wi'i mo haray dey min miɗa ari ka maaɗa ɗo ɗen hun. Ok, hari ɗen e sifaade to yoɗo ɗen hun sahabaajo mo tawata hara gollal ɓernde yanko wangal hino mokki ɓuri gollal golliraangal tere. To yoɗo ɗen hun sahabaajo mo nelatu sallam maako no aadengal janna aray ɗo ɗen hun jooni, on to manna o sahabaajo wiyeteeɗo Abdoullahi ibnu Amru o jokkiti oɗo o yehi ka makko, o taski oɗo ɗen hun e nder balɗe tati, o yaali oɗo hino itta sadaka, o yaali oɗo ɗen hun hino hoora, o yaali o hino naata jemma. Ko woni ɗen balɗe tati timmi, o inni mo ko addunolan ka maaɗa ɗo ɗen nelaaɗo maaki an on ko a aaden aljanna, aaden aljanna naata jooni a naati e nder balɗe tati. O addilan ko anndugol ko golle hen ɗum waɗɗa subahanahu wa taala yiɗirma ɗen ɗon ɗen hun golle, haa min kadi mi waawa etaade mi waɗa ɗen golle. O inni wa yii alhaali an on ɗoɗe no yiiruɗaa ni, haray alaa hay e foti komi woni waɗde. On tu manna ɓaw woni oɗo sahaabaajo fokkiti e hootude, o wii o nodditimo, o inni ariiɗo miɗa waɗa gollal gootal no gasa hara ko ngal ɗon Allah subahanahu wa taala yiɗirilan, o yarlorilan, o waɗilan naatoowo aljanna o humpitiɗu nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wii heen ɗum, o wii min haa hannde mi waalaaki, kiikiiɗe nde ɗiɗa waalo si hara gasanaande neɗɗo julɗono e ɓernde an nden, haa hannde ɗum waɗaali nde mi waalo mi yeeɓa e juuɗe an nde mi tawɗo subahanahu wa taala, minna Allah mi yaafike kala ko goɗɗo waɗilan mi torike ma an kadi yaafo mo gañanaandi konnaagu goɗɗo mi waalodaali e muuɗum. Sahaabaajo on wii Abdoullahi ibnu Amr o inni haadihi rafa'ataka, haadihi rafa'ataka, ko ɗum ɗo tigi woni ko ɓantuma, menen min waawaali ɗum ɗo an a waawi ko ɗum ɗo woni tabi ko ɓantuma kon. Enen kadi Allah subhanahu wa taala arsiten oɗo ɗen hun jikku moƴƴon wonen yimɓe yiɗanayɓe yimɓe ɓen ko yiɗan ɗen hoore muɗum kon. Allah subhanahu wa taala ittanen ko wiyete kon konnaago kaɓerɗe meɗen. Haray musidɓe julɓe, mbiɗo ɗen hun oɗo konnaago no wiirɗen noon ɗen hun ka fuɗɗoode konnaago ngun ko ɗum woni aranun e albalaru waɗɗo ka kammu, ko ɗum woni aranun yaani awwalu khati'atin waqa'at fi samaa'i wa huwa awwalu khati'atin waqa'at fil ardi wa huwa alkhati'atu allati ta'kulu alhasanatu kama ta'kulu annaru alhatab wa huwa alkhati'atu allati mana'at aba jahlin min alislam wa mana'at abdullah ibn ubay wa halat bayna alyahud walislam wa huwa alkhati'atu allati sallatat almunafiqina ala almuslimina hiya alkhati'atu allati taj'alu ibn adam yaqtulu akhahu wa hiya alkhati'atu allati أوقعت المشكلة بين يعقوب وأبنائه وحالة بين يوسف وأبيه 40 سنة. طويل كل دون خطيئة بكات وأديد ودك كم كدوني بكات أديد ودك ليل كدوني بكات نامو مكيريجي نتدون ونييت نامير كنون دين هن كرمال كووني بكات أحسب وقنا كدو دين هدنو أبو جهل ناتو قلمك الإسلام كنقو كنا كدو دين هن سكنو o wiyeteeɗo Abdoullah ibnu Ubay ibnu Salul, ko nguu konnaago heedi alyahudiyankoɓe ɓen e l'islam, ko nguu ɗo ɗen hun konnaago wurtino hakkunde julɓe ɓen e naatigiiɓe ɓen, ko o konnaago ɗo ɗen hun wonno sabu yo ɓiɓɓe annabi Adama alayhi salam ɓen ɗiɗo yo wartidir, ko o ɗo ɗen hun konnaago wonno ko li'uno muskila hakkunde annabi Yaquba e ɓiɓɓe muɗum ɓen, heedin dinni annabi Yaquba e annabi Yusuf alayhi salam duuɓi 54 tawi ɓe yidaali tawi sabu muɗum ko konnaago. Inchallahu taala en ɓanginay ɗum ɗo ɗen hun foppu muɗum ko honno woniri ko konnaago woni sabu albalaa adiɗo waɗde ka asaman. Allahu subhanahu wa taala o tagi annabi Adama alayhi salam o teddinimo o ɓanti fi makko hakkunde makko e malaikaɓe ɓen, o yamiri malaikaɓe yoɓe aruɓe ƴuuro ɓe ƴuwoɓe hiwro oɗon biyaɗo makko tedduɗon mo o ɓurni e dow malaikaɓe ɓen o ɓurni e dow jinnaji ɗin sabu henɗum ko gandal ngal woni ko okkunomo. Malaikaɓe ɓen ɓe ari ɗo wi ɓaade subahanahu wa taala taguno annabi Adama wutte makko ruhu on, wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis qala a asjud liman khalaqta tinan qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ayi ko oɗo min mi sujjanta o mo taguɗa e loope ko o ɓurnuɗa e hoore an
e aya go inni ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ko min buri adama mujjude ataji o de lobal min ko yide ta gudalam o do dem hu konnaago ko do woni ganyanaandi mawnin tinnaare dum do woni albala'u arano adi do wadde ka kammu wa sabu dum do dem hu yaltini annabi adama alayhi salam ka kam ka aljanna jippini mo ka leedi do dem hu baaw argol men kaleedi do subhanahu wa ta'ala orienti en e lawol go rebeten e mudum fi wota en onyo wota saytani ganyanaandi makko nin konnaago makko go wota terdi noy en hibitegol meden aljanna baaw en yalti ka aljanna o wi jippe kaleedi do den hu hore sharti on arte ka aljanna do dina condition on fayma ya atiyanna kum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun kala o modon motawata har ari e makko pewal ewrungol ka anni subhanahu wa ta'ala o jokkingal pewal hare yo ando dadi ko wiete kon albalaa mare o woni neddo hisudo mo subhanahu wa ta'ala dando e tasse dewi din nyande tay ala dando wo tona kanko Allah subhanahu wa ta'ala hare musibe julbe hare ko dum do den hun haani neddo juldo on de o reeno to e mudum وكذلك سندالي وودودن هم قلنا وكدي ادي ودك هوري ليدي دودن هم ادي ود فتنة ثم دي الله سبحانه وتعالى كل نوع خبارك فتن حق لأن دي آدم عليه السلام دي وذي سندن دي دودن هم دي لأدنو صدك مأبرم هادي لقابيلا سبحانه وتعالى hino yamiri da ittugo sadaka oya ko wado wo ko gayna ko onne o wo danni ene o wo ko nanti ta fawno dum don oya kadi ko remowo Allah da de wasulu alaihim naba abni adam bil haq idha qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al akhar qala la aqtulannak sabu konnago wana sabu jawdi go wana sabu rekingirgol wana sabu lamu wa sabu konna gungun ka berle ko dum do den hu sabu oya jabana ma sadaka mo itti on kan ko jabana ka ko dum do den hu o fa ngari wonde man no wara ene ne goto makko on o yimi mom qala inna ma yataqabbalu Allah inna ma yataqabbalu Allah min al muttaqin anduko subhanahu wa ta'ala jabanda sadaka ko ne do hulo wo mo do den non yoni no o do kanko ko wadi ko ngoya wadi sakari din non subhanahu wa ta'ala jabindi on to manna wana miskena be woduno ka holle di yimbe do dano sa wadi sadaka sede Allah subhanahu wa ta'ala jabi bo yite yi wata ka sakammu ar be sadaka mo wadda on hare Allah subhanahu wa ta'ala jabi to jabali ko don wonata yon non o don mo wawuno yahugol kanka do dabba ko laabi deggi kanka do itta sadaka makon o hula allati yu Allah jabamo dum don kono teyina dum konna gongon defa tamo ko odito gol hundo kama ko wiya la aqtulannak ni ware ko o wi la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basati yadi ilayka li aqtulak te da fonti jungo ma yanti ya warani ne fonda ta jungo angon ti yemi ware ti hen dum hatta ni wara dum inni akhafu Allah rabbal alamin minni da hula alla je ta bore ne inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fa takuna min ashabin nar وذلك جزاء الظالمين من امي دفاندي لوتردا باكاتوجي اندي باكاتوجي مالدين وانا ديا به ينده ييده دون دو وني جدي نتو توميران وانا من لا رسول الله عليه وسلم ماكن كلا اتدو وونكن كهوري ليدي دو دن هو او دو دن هو هنا ماري جبال كو ودي وكانكو وني ادانو ارانو ادي دو اتدو وونكن كهوري ليدي دو دن هو اي داري دو كو كوناغو مو الله سبحانه وتعالى سينيال دو دن هو كوناغو ووندو كون كبرنده ماكو فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين شدني مومتي ماكوكين وورغول مسلم ماكونين غوتو ماكوكون انت ما نباو ندو واري مو وني ندو فيردو دو ندو هايرو دو مفي مو دون هودته متوات هار نوروندي باكاتو جي تو واري دون سنني دو دين هو سنن بوندو قال ما وادو دو اودو دين هو سنن نار جدي ماكو دين هو حدي جي بروتانتاس اودو ادي دو وادين غال دو دين هو غولال رينغال حدي مو wi ko wana non dem modo dem annabi yusuf alayhi salam sede ko konna gu wonno be ronki dabbode solution na be hebiran fere be heba ko odo dem annabaaji hebi kon hara wona ittugol mo wonkin ken wona hede dirgol mo habbe makko be makko wona lurrugol mo be inni
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين لا تنك يوسف بوند بمود بمانا بنغوت ما تبين ما نتسقية ونندلان دوتبين إذن عند سبب الوندودين هم ويمد بني إسرائيل يهودي ينقر بين ونو المدينة لألا ونو المكة بل ونو المدينة بين بأرنا بلندين لا ربين جنج بين وفي يوسف ودودين هم كونيك دون وتوات هرسي مودون هنو ونو كدفت مدين kono ista wonno da ka defte mabbe on tay hino rabbidi beni lando den mo fi o te landi ke mo fi o to sifani gento ngare ngandi ko annabaajo landi mo Allah subhanahu wa ta'ala bangini ista annabi Yusuf on da deftere makko o bangini o andini be kan be ko tay dara be andano ka injila tay ko be andano ka tawrat be do o hinde be wonno o annabaajo do den beni o do Yusuf e minyam mudo go kambe be memburi yidde ko hennon hatta den mabbe burade yidude be tayi tama don woni kanko dofti o kanko yemirta wada o kanko hadata acca ala budda ko mayida on sey ko sabu dum do goldo den hen giggol ko goldo den kanbe woni konnaago ka berde mabbe ko den mabbe yidi o do kon bas be wawno andude ko honno den mabbe yidi o do ko hennon Yusuf wadi ko hennon o dofti kanbe kadi wala don la be wada ale don be wi hendon hokotolo Yusuf abe turaho ho ardan يقول لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعدي قوما صالحين وري يوسف ما بقدر ما كويلويرو وانتم باو ما كوين بموجبة يلا دون ندم دارن كوين دون ونو بسنيهم الله سبحانه وتعالى يأتي النبي يوسف لا تنبي أنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون فكذا ما يودرونهم أخذ بسيئة بلندرونهم يندبو دوارن يندبو سواء عندهم فكذا ما يودرونهم نعم بلندو ونسلل wonde manna kondo kadi ko huunde wonno de sabu ngudo ngudo konnaago wonno sabu ko heedi dinni odo de mu annabaajo Allah e dem mudum ko yahi duubi cappande nayi filon no karma ko dum holliri non dum hum hare ngudo konnaago ngo habi be do dem hu yilde kadi heeterbe jabu ko lodo dem hu l'islam wono honno ko sabu ganya nandi wonde ka berde mabbe den de anyi odo dem hu l'islam بذكر رب الاسلام وان سبحانه وتعالى جند لنده كدفتر مكو في اودو دهم فرعون وبي او فرعون هم قرته معند وند من كو جيتي كون النبي موسى كو الله سبحانه وتعالى ودون كما هو كنتني الله سبحانه وتعالى قال ود كثير من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا لماذا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق الله دالي يلكي ودودي يهيم بدفك بين اليهود والنصارى سند بروتين ومبتون يدين مودون كم باون دي ونو دون ونغم دين دين ونطن هندون هكر دين سبو هندون دي وإرينو دون ونغن ينان دي ون دي تاون كن دي مات دين باون دي تيونو غونغا كم بتاي قدون روني غونغا كم سندرتي دون دون ونو أبو جهل ودود هنك دون ودي انو ده انغول دو ده غورول ويته انغول بني مخزوم او دو يا حي نو كان لاد صلى الله عليه وسلم او هديتو القران هران لاد نو جانغو دي القران او يا حي نو دون دي هو هديتو دون ها نيندي غو غودو غو ييمو فوتي ما كوتاي مو يودو جنتا غول نلا صلى الله عليه وسلم جيمما تونو نلاد وونو مدينه او اني يا ابا جهل اتشهد ان محمد على حق ene hida tebi wonde manna muhammadu ko hore gonga woni kanko abu jahal o wi hin da tebi ti muhammadu ko hore gonga woni ko ni fama mana'aka an tujibahu ko en dum haduma don jonde no to da wodo de hunde jaba alislam mo arde mo dum on abu jahal wi nahanu bani mahzumin wa bani abd manat tanafasna menen gorol amen gol banu mabzum e banu abd manat menen do men buro diri hakkundeji amen de ngandi to ndo wonno makka to ndo on to manna hari horejo alano en der leydi makka ndin tawowo ko on don den hun woni ko langi torte ben don den hun o do wadi abu jahal hari ko horejo ko yinde makko ben ka ben gore makale gol makko abdullah ibn umayyah ibn halaf on kadi ko horejo Abu Sufyan ko horejo
Abdul Muttalib ko horejo be mana be alano hawdu suda be do de mun fote ko on don de mun wonno ko refere dante ko on don lami torde fi mabbe o wi in be bani mahzum be be yarni hajjin ko be menen kadi men yarni be hajjin ko be be werni be men werni be be holtini be men holtini be nyammini be nyammini be ana kala ko be wadi men wadi yere modon hatta تساوينا دارج الإفارة هامن سيسي ونقوي جديد فسيو ونصمنا كان بيالتني مأد أن باجون ونحن لا نزعم بنبي من المواتا آجاد لا نعترف مواتا سيسي داد من أدى أن باجو غولين لنك وسبب دون دون حتى من جبا أن بانكاك أوبرونغون أرين إن كنتو كدي هوليين unado sabu angal andugol ko gonga ne la sallallahu alaihi wa sallam wonno e mudum ko sabu ganya nani wondi din ka berde mabbe hatno be jaba wodo den hun islam ha nyande allah subhanahu wa taala roni mulaydi mudum din ndi don ganya nani ko continue yindi inshallah taala en jande do dum e dalilaje kala no do yowtere meden din dawata har ne la sallallahu alaihi wa sallam maaji wonde man nan ganya nani ko lutte ndi ko ha hen ti mandi do den hu wurata to do kan di woyta don inshallah taala oyni ko ndinga ngandi kadi woni sabu wurta gol be do den hun yimbe naata jibe e hore julbe den yiden andi to ndo nela sallama wonno makkatul mukarram hari on so manna naati gi ya galalam ko julbe den e heferbe den nana ko gondinde den be mushriki nay ko be di wonno makka jonnam be do la woni nela sallama seri makka kambe julbe den be teni ke madinatul munawwar ko on to manna o do den hun naati gan ka ko sorti hakkunde julbe ben sey ko woni sabu dun do fu kadi ko ganya nandi ko ko wiete konna go do den hun o do wadi to Allah subhanahu wa ta'ala dali in tamtasukum hasanatan tatuhum wa in tusibukum sayyi'atan yafrahu biha sey woni hedi o mojjere yewde ka Allah subhanahu wa ta'ala dun sakta e mabbe metta de ko dun hebi on kon ikay non ko albala o jitti e modon on hebi jarrabu ya yurdo ka Allah subhanahu wa ta'ala e wal tora o do den mun jarrabu ye mu Allah subhanahu wa ta'ala jarribor yon tabo hendum won ganya nandi won den den saberde mabbe bare ko hunde ne tawata haram hinde hulbini hinde mauni ya den no hani rentade modon woddo to ko wiete do den mun ganya nandi bano non den mu sendari bawni la sallallahu alaihi wa sallam kayinike madinatul munawwar be iwi makka be kayinike madina be arno be tawi dental e be do den hun sahaba be adino be ferde yaha e sahaba be wonno be makka ton madina ton den hu wernu be den beino e hore yimbe makka ben godo wiete do yimbe madina ben godo wiete abdullah ibn ubay ibn salul o wano isa on si foranta en non den hun alhaali makko o wonno neddo mo tawata hara o fondama lamminede e nder saare madina den ba woni o fondama e lamminede sabu alawta golle la sallam madinatul munawwar e golle makka seno madina ko dum do wonno ko fulli laamu makko ngon ko do woni sabu di o wawli kongudi bondi di o wawli islam din di o wawli din nelaado di o wawli din sahaba be nelaado ben o do den hun isa dina firta na en yande go nelaado sallallahu alaihi wa sallam hibe seno tono ndawe gol goto e sahaba be mabbe holle hina wi e sa'ad ibn ubada nelaado ba woni be fukkiti ndaro gol o do be wondini e sahaba be makko nana be yadi e grupu yawgol darugol o sahabaajo do ay fa qala wahidun min as-sahaba ya rasulullah huna majlis abdullah ibn ubay ibn salul ma jama'atin min ashabihi odo wi ne lado he hino do den hun abdullah ibn salul mo wonti do e dental e sahabaare mana wondi be makko den ne la sallam furta mabbe tam mabbe on fofu ko be wadi no mako noddugol fi islam نذقل يمد بين يدنوه كلمة لا إله إلا الله ودن دوان نميك يوم مكو جمع ألا نلول ما ألا تا سن ألا مؤفردة
wona ko e dum do dem kanko ne laado sallallahu alayhi wa sallam wonno ba woni o sahabaajo wi do hina do dem o do be ke Abdullah ibn Salul Abdullah ibn Ubay ibn Salul arwaajo da mo do kanko yimbe makko ben mo wondi do e dental on to manda ne laado sallallahu alayhi wa sallam de fofti de hena gal ko o do dem hu woni don da woni ne laado hoyuti hino arde fa jaa an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa lamma ra'ahu Abdullah ibn Ubay ibn Salul وضع طرف امامته على انفه باوني نلاد فكتي ارده عبد الله بن سلول وجدت سربي تري مكو دي ولان تكه مكو كون او وادي تكين المكو او وقال لا تخبروا علينا لا تخبروا علينا وتاون سبن من اولي كونغول بونغول وتاون سبن من وتاون ارو ادلوري امين اولي دون دو دم همبون كن الله صلى الله عليه وسلم لصحابة مكبين وكان بيوان كويو كنو نقول لوريان هون كنقول لأوان إن الله صلى الله عليه وسلم بنان ينقول لوريان هون كنقول سكت ومشى بهدوء أديج ويارد حتى وقف بينهم ثم قال السلام عليكم وأرها أهو جودري وهو ريبير وهو راند الإسلام وبدأ يدعوهم وفؤده منذ ذبه يبنوك الإسلام ذلك بندير دون مدد هندك مودن يي فقال له عبد الله بن أبي بن سلول امض إلى رجلك فمن جاءك منا فاقصص عليه ولا تخشنا في مجالسنا قوين يهو كأم أددما إتما كهدداتم أددما كليدي أمن دو يهو إسا ندا أم إسا bimana o wadi mo joni yawu ka woni neddo filloto do gisaaje na tippudo e dalil fa wondo fillaade gisaaje yahu gissano yada on don den hon gisaaje den menen wota asokolin men wota giltu dinnen e golle amen den torto men yawu tippano da on don sitay harayda mari ko sitete yidanna dinuhu gisaadna di suwaybu gisaaje di marada di fillo daade yawu fillano yada adduda ma on ka men do wota yawtu men on tuman na tayno ka jonde don den tiyaabe Allah subhanahu wa ta'ala o wondo be makko yama ko Abu Talha madun ko Abdullah ibn Huzafa o do wi ya Rasulullah balighshana fi majalisana fa innahu ahabbu ilaina o wi nela do sokolin men ka jonde amen do ko sokolin ta men kon ka jonde amen ko arta dawda amen yewta kon ukkiti la gaden hida yewtude dum do hino welaka amenga welamen ga perde amen yottinne langal on to manna o do den hum neddo nati ti jo hore jo nati gankaku o inni o wi hendum nalaa sallallahu alayhi wa sallam o mo lingol do den hum kongol kongol nijjungol kongol kanungol o bakkindiri dum do den hum e badda teeri nalaa sallallahu alayhi wa sallam di baadi وفي إذهب فقد آذانا نتن حمارك يهو لري من لوري بقى تيري مادان دين إما تقوى من دولي محمد بقى تيري مادان دين من لوبي لوري ميري اللري من فقال عبد الله بن حذافة والله لنتن حمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب ريها منك أي والله لورة تيري فبقى تيري مادان دين لوبكم dum hino hino vili hino mari ordi la bali purma woni lura teeri ni dakka teeri ni laami woni dum hino uri buri lura teeri ni wondo dande won to manna o do dem Abdullah ibn Salul ko kanko ko ko ho jari kay yimbe makko won to manna o inni kanko yo do dem sahabaaji be nangi hidde fukki tiru dem nelaado makani o sahabaaji do inelaado sallama o sendi ribe ko jetti sahabaajo arde modon den ko yehi ndarugol o do de mun sahabaajo e yete ro Sa'd ibn Ubada ba woni de hewto ye ka Sa'd ibn Ubada nanar sallallahu alayhi wa sallam belandi o do be makani mo wa qala lahu asami'ta ma qalahu Abu al-Hubab dum do ko jammore de jammuno o do de mun yete do Abdullah ibn Ubay ibn Salul nanar bi ali dari ko bandi jo wawli dari ko kete ro wuli dari ko onati ji jo wuli be wuli mo kongol tejjungol o wi anan ni ko wuli kon Abu al-Hubab
أنت من سعد معك فماذا قال يا رسول الله؟ وهندم وقول نداء صلى الله عليه وسلم يسفني سعد ودودهم إسا وسكيكم حقون دمأدين بيوني نلا رفيسك إسا أنت من نكوهندم ودوي تنكو سعد زمني تنقل نلا صلى الله عليه وسلم ووي إرفق به في حسده في حسده الشديد لك وإني منه أني نمو يافمو benganya nan di konna go maputi dum din e mada ko sabu hen dum ko ndor noni laadum ko ndum non dum gay ngudo de ngon ko o do de hu saad ibn ubada mu sillan odun laadu sallallahu alaihi wasallam ko ni no jeya ko ajirma fa inna kunna fil madina nisauna tasna'u lahu at-taj wa tasuffu lahu al-kharaj hatta idha alima annahu malikun alaina wa ma baqiya illa qalilan numallikuhu alaina جاء الله بك دجناني دو انير ماني سبو مودوم هوونو هوونو مدينه دو تارمن على هوريجو من فالا مونن لانينغول من بريباري لانينغول مونغول سو ها هديغا تونا ديبيو سانيو كو واديتي كون كا هوري كنا والكاسك لامو كو هيبوي ديكون تيكو دوندون دين هديغا ها سونا دين سانيا دوندون دين هو جونني dene lamugo Allah subhanahu wa ta'ala abduma tawdo don den hun sey lamugo wonta ni man woni ko ngun gaygo woni sabo ko anirma nan do gaygo do den hun go kontinino woni abadan ha Allah subhanahu wa ta'ala jettimo sey ko engol do den hun safa wol o wonano hore der madinatul munawwar kono wonno non hore kanati gide ben do wadi addiyo yone ni Aisha radiyallahu anha o kanko tumirno mo o do den hun jina سبحانه وتعالى لقين مقصورة النور آية جدي سبحانه وتعالى جنتي جنتي مورون دون دون وكانكو كذبون لا تنسق على من عند رسول الله حتى ينفضوا وكأن دفن سجين دين دي بنقول وندك أن الله صلى الله عليه وسلم صحابة بأرض دين أكيد قال لدي مورون أجول مورون عريدون وكأن دفن سجين هذا لنجو وكانكو كذبون وندمنا لإن رجعنا إلى المدينة لا يخرجنا لعبد منها الأذل kutai woni men arti kasare madina tedduga be yaldina ton den hoyde den wo kango kadi wiuno bawo de mushkila yanno do hakkunde muhajir be ansariyun dimana neddo iuno do makkan ari madinatul munawwar be neddo wonto madina don den hu sahaba be bido ikhtilafu lurral wadi hakkunde jimabbe bawo ni ngal lurral don den hu wadi hakkunde mabbe onto manna ansar ta kanjo madina o o do den hu o ewni o noddi ta kambe madina den be moobi o da ta muhajiron firdo on ari madina kanka do huli o noddi anfa mana al muhajirina be do kadi ari be moobi on to manna nira sallallahu alaihi wa sallam ari be ma ko hendu wondon e mudun do da o ha fa innaha mumtina acce gogo wondon do dum do ko hunde niddunde ni ko hunde nubunde o noddu gol do den hu e jongi dirangol on to manna do bandiru do o do den hun neddo nasigijo ani do nelaaru sallallahu alaihi wa sallam ani julbe den o wawli ngol do den hun kongol o wi nelaado jalli e kalbaka yatba'uka sannin kalbaka ya'kuluka o wi nyammi bariru maada dundu nana weli bariru maada dundu jokkama o hendun woni ko faadi do bidaino joni kande madinatul munawwar be defansale be do den hun muhajirina en arbe be wona e doftiide be be wona yankiniide be wona wadeede faaleeji mabbe din tawa hara ko kambe sawjata e hore be do wona be do dem hu sawjata e hore mabbe be maana wonde man naba men ari ne werni on men nyannini on men jonni on jawle amen den men jonni on sonnaabe amen den jonni on leydi amen den joni ko maati yom men jazzi e kalbata yatba'uka weli bari ru maala ndu do ko tamam jokkama bawi sanni kalbata ya'kuluka itay nyannini bari ru dundu fayi dun dunya mo de ankadi undo kare kadi wonan e bibura ko andirten e ko wiete ko ganyanaandi ko ko wiete konna ko do ko hunde hulbininde ko dum woni ko tabbiti non dum haanyande Allah subhanahu wa ta'ala orona taleedi mo dum din ko do wadi te khul islam ibn taymiya yo maaji ma khala jasadun min hasadin wal karimu walakinnal karimu yukhfihi wal la'imu yubdihi
berne bandu wo bandu alam ina hare hindo mari ko ko wiete do dem hun konnaago kono neddo non dem hun huuda do neddo teddu do o soodai ko wiete konnaago ko o jabata e fenninde amma neddo huuda do o fenjine ko wiete kon konnaago dum do wawata marade ka bandu makko hare e musibe julben o ko wiete do dem hun konnaago ko hoone de tawata haran Allah subhanahu wa ta'ala hadiye mi mudum orentini en e modon miraru sallallahu alaihi wa sallam orentini en e dun don hare no jeya e dun don dem hu yoga e hadisaje de janta to den tanelaru sallallahu alaihi wasallam orentini ko wete kon konnagon be holle kadi go konnago do dem hu ko wonen go hanan de Allah subhanahu wa ta'ala aroni leedi modon den kono ko hunde bonde hayti ko hunde lo flore tawin qala sallallahu alaihi wa sallam la tahasadu wa la taqatu wa la tabaghadu wa la tadabaru وقولوا عباد الله إخوانا في الصحيحين حديث ولك سل ذلك بخاري كمسلم نلاس سلم ماك وطعون أن يندر وطعون تحديد وطعون حبود وطعون تجيندر وطعون هسيندر وني جيابي ألا مسيطة وني جيابي ألا مسيطة ووجن قدن تسلامون كفند من الإسلامون سباس من الإسلامون فندق الإسلامون كما بيدو في جفوك ما دي ماركا Kodowal Nabi sallallahu alaihi wasallam bawoni be hoti Madinatul Munawwar premier discours mo be wadi on won Abdullah ibn Husayn al-Husayn ibn Husayn al-Hasan ibn Husayn won odo dem mo maati non dem afwan ko Abdullah ibn Husayn odo o maati lamma qadima an-nabi sallallahu alaihi wasallam in jafala an-nasu ilayhi fa kuntu mimman ja'ahu bawoni ne laado sen ke Madina yibe dem fo moobi min kadi mi ari tasfirol melado mi ari mi darimo mi tawa e be moobe be non dem hon to wi fasta bantu wajhahu fa alimtu anna wajhahu laysa bi wajhi kazzabin fa kana awwalu ma sami'tu minhu annahu yaqulu ayyuha an-nas afu salama wa atimu ta'ama wa silu al-arhama wa sallu bil-layli wan-nas niyam tadkhulu al-jannata bis-salamin qala sahabaju filli o wi ba woni ne laado hewti Madina inde de moobi min kadi mi tawa e ben arbe no jeya e ko mi adi nande ne laa sallama hina maaka baawo mi tokki ko yeso ngam mi tayo ko wolta ko wona ne to feno woni mi nani hi moobi ya e ko no yimbe yanni salminaango ngon hakkunde ji modon nyanni ne nyamete jokko don en dammaaji modon din joolon jemma naaton aljanna harako on husube Kasi de julbe ti tay yido woni hakkunde julbe ben di martina ko wiete kon konnaago de tay ti fottaade o fottudube wo hiwrondiray hiwrondiral islam gal islam yamiringal dum do dem wadi hakkunde julbe ben de watti de okkindiri hakkunde di madde nyamete de wayewrondiri de jokkondiri en damaaji dum do ragato ko wiete kon konnaago ko do wadi sendari dum do ko honde hissinde honde himmonde lando o ngande o nomete de ma ngande o jottinte de premier discours makko on ko don andete avenir laamu makko ngum ko dum do wonno ko nelaade sallallahu alaihi wa sallam adihi urade yinde madina don jebe tabbutu e jido don hun tiji nayi aranon don tafsu salama yenni salmina ngon hakkunde ji modon wota jullo taw jullo ronkana mo hiurade wota jullo taw jullo o ronka uppe hundo makko kon o yola nam ngol do de hun kon gol Assalamu alaikum kongol kutiye Bawi sidun seki sabere din merende nyanni non nyamete wota juldo maru juldo musita makko wona hino wela hino tanti dundo kadi itte konnago hakkunde je julbe ben kala mo jettuda ko marda kon jonnuda nyanninda o do ben hu o ittante konnago kaderde makko o do ben hu o anyata ma o do ko wona nayma ka afere ma da modjata taal haali ma rafima bantoto o do dem hu wona taaka inde ma da bonata o na taaka fi ma da aidinte don o wi wasilul arhama jokko dem en damaaji ko buruma anyude ko burayma yidude ko burayma anyude ko inde ma da dem ko be jeeduda dem ko be do dem woni yida taa ya fi ma banto ko e be do dem hu woni kadi yida ye dem fi ma ya fi ma da yo banto ite ya jokki ke be do amudde mabbe haray daddaji Allah subhanahu wa ta'ala.
ko wadi ko ko wiyete en dan do de mun dun humo ndire e inde Allah subhanahu wa ta'ala wono ari non den e mako ne labbe sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala e dan do en dan dan wulluna dan wulliti Allah subhanahu wa ta'ala allazi yunalina ku min sajikum inde an mi wadi e mada kala jukki de ma waw jukki de an de den ande goddo ari no ko ne labbe sallallahu kadi o wi ne laadon ara dey mi yimbe am ben mi da jokko mabbe tan de be tajolan mi yahay ga mabbe mana mi hunta na be haaji mabbe kam kan be haaji ko salaayam mi laado ma ci sey hara ko wolda do ko gonga tan mi da jokkaade mabbe tan be tajade maada ara ay allungi ni be kulte de yite wulde donc o do wadi nala sallam be tokki no di do den de do tabbe nay da be hoti madinatul munawwar ko ni hara ay tadi nala sallam o renki no en o maaji جب إليكم داء الأمم قبلكم هري بكاما إمودون يدناما إمودون نبولي ينبع أدفنا وبيعهم بين كلهم ينبولي لارماجي الحسد والبغداء ثم قال والبغد هو الحالقة لا أقول حالقة الشعر ولكن حالقة الدين أريد أن كن لارم ندنا نعني e konna gongon e koko wiete do munundirangol o wi dum do den hun sembay o ni minnaali on non ko jeebi dum ko sokondo woni ko fembadan dum sembay diina ittay diina hakunde yimbe ko wadi neddo on a hakke maada on hakunde maade Allah subhanahu wa ta'ala ta andarti e hakke maada hakunde maade yimbe den ko simple fi ko fandi lorra ko hakke maada on hakkunde maade Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala himo yallirma ko ya julum ya wadi mujjereji imana ya rewu mo kanko subhanahu wa ta'ala harafir kanali maranundum ya itirba woni laa sallallahu alayhi wa sallam donc si tay woni a rewri Allah subhanahu wa ta'ala ngolla wol do de ngare ala ton jaawé ko tabangal rewgal maada hakkunde maade Allah subhanahu wa ta'ala amma non be do de mo wondi be maada hore di do de hen leey woni si a hodo e oti woni si a fayasi da e oti woni si a yeyi da e oti haray oɗo ɗen hen haqqe no hakkundeji moɗon joni oɗo noon mo tawatara haqqe no hakkundeji moɗon inni mo immontini jeyguiɗa ñande Allah ñande darngal Allah subhanahu wa ta'ala lamdo hakkundeji moɗon ko honno worirɗon goto kala e moɗon hetta haqqe muɗum on jungo oyan haray ko ɗum waɗi oɗo fi makko on hum yow taw hino ɓurma mafinde dadugol Allah hakkunde maade e kawtal maade ngal yo tawno burma maatinde deni hay ko yahata juula waqtu ko legata waqtu kon yo tawdum da beni narata burma maatinde telman ko taataara dum no hakkun jinne maatin golma wadi Allah subhanahu wa ta'ala ko hakkunde mo non ko sai ne Allah ta'ala ya mo yaadgen amma hakke o da ko ma jonni tamo ta jonni talimo itti ci tabaraji maade ngal dar ngal Allah subhanahu wa ta'ala jonni dawro den hindiyaado kidi ngandi go ne Allah sallam be landi no nyande go e sahaba din ata duro na manel mokki ci wo mati don ande ko boni toro da ko fayan sahaba din ni malla mata alahu wala ya kan da mala ni ran ala sai ala hay hus ta da yaldu no suka ya gal mudum woni ha terdi arti do len joni wontina mawdo e darna ala bibbe ala hay hunde o do woni ka toro ala da magina la wana o do neddo terdu do on bo neddo aro wo nyande dergal no jogi julde timmunde no jogi hajju timmuɗo no jogi zakka timmuɗo yo konki dewi ɗen fof e maaji hara ɗum fof oɗo no jogi kono noon walakin kad katama hada wa kadaba ala hada wa akala mala hada wa hana hada o kiti ɓeeɗo ɓeni oɗo o ñaami jawdi makko o jantuke oɗo o feni hoore oɗo o waɗi oɗo ɗum ɗo o yenni oɗo ɓeeɗo fof ko yuta hada min hasanati wa hada min hasanati ha kana fida goto kala e ɓeeɗo jonne e baraji makko ɗin ha baraji makko ɗin ɗi lanna tawa hande kadi o heddora ha yehonde tawa ha joni no woodi ɓe o ñawli ɗimana ɓe o joganino konnago ka ɓernde makko mo joganino gañanandi ka ɓernde makko ɓe o bonnuno teddugal muɗum ɓe o bonnuno jawdi muɗum ɓe o ñoɓuno ɓeeɗo fof hino ɗo ɓel handile hettugol haqqe maɓɓe ɗon si oɗo ɗen hon jiyaɗo naɓere ka wiide jahin nelaɗo maki ɓeeɗo ɗuytiki e bara bakkatuji maɓɓe ɗi yeru haqqe maɓɓe on ɓe ala baraji joni koɓe jonne kon noon kamɓe heɓe mari bakkatu ɗum ɗon ko jongal wongal e hoore maɓɓe ngal ɓe haton jinni kamɓe kadi yo ɗum ɗon ɗen hun yo on desarde ɗon ɗen hun yo iwu e hoore maɓɓe on sarde ɗon yo ɗuyto e hoore maɓɓe kupe ɗon ɗen hun yeru oɗo haqqe mo duwaɗa oɗo on ko yenninoɗamo kon
ko anino da mo kon ko bonno da inde mako kon dum do den hun taje ton den hun tawe e hore maada ha bugo da ko yete jahin dum woni la sallallahu alaihi wasallam ko do woni sirru subhanahu wa ta'ala dandu en dum do kono wadi den andi na gollugol golle moje den tun woni dewal gollugol go accugol bakkaatu on dum don den kadi ko dewal ko wadi ne laa sallallahu alaihi wasallam ma kido ne lat ari den bangende ma ko ne laa sallallahu alaihi wasallam ka holli wonde man na jiyaado na ta golle moje ara wonde man na ni hi o woni neddo e salaado o bal ko ma o wosi do tay o wonay neddo malaado لماذا لألتين أقوام يوم القيامة بأعمال أمثال جبال تهامة بيضاء إن بقوا أرين عند دنجل في بجيجي قوليجي رورو دين قوليجي لبادي تأييري توا سنين كبقلن دون كدقبا فنونون أرد سلمان كو يدوري دي فتوى فل فنو فيجعل الله هباء منصورة الله روشنا ديدو دين هباء منصورة روشنا دين دبو وبون قولي دين فيو onto man nan la sahabaabe men ko reddo no be andugo kala ko bonata golle jiyaado be do be landi ne laa sallallahu alayhi wa sallam be wi sifahum lana ya rasulullah jallihim lana nalaado sifani men fi be dangina ni men ko hendo woni be har yey be ngal dangal hino jogi golle golle fotede wa telle tawade golle do kadi tayi da tanjin do golle de welaare allah subhanahu wa ta'ala fani men ko hunde hebeita o do den hen jarrabu ye ko hunde yegi di do den hen jarbe onto man nan laa sallallahu alaihi wasallam bangina be sahabaabe o ma tani be innahum minkum wa min jildatikum ya'khuduna al-layla kama ta'khuduna walakinnahum idha qalabu maharima lan ta'quha nilaa ma ki den ko jiyaabe modon balli sifa modon juulere de jemma no juulerto non hoore de nyalorma wade de dewe no gerroto non kono kambe be mari ella goto e wukkito no ko harminaadi Allah subhanahu wa ta'ala din kana de notato de aray ka yi Allah yi don kono kadi be yahay ta Allah hadi don ko tikkere Allah woni mabbe de do de wedde de hunde harmunde hare de waday kon ko harmi don din hu ke akirsati Allah subhanahu wa ta'ala hin rentini be dum dum radi ti jenti den ka arande ti ngeji dowe Allah subhanahu wa ta'ala wa dai ta dowdi arti mum ben to tawaye den don den hu bolal jernde ne Allah subhanahu wa ta'ala wuhudir do Allah o wuditi dakkato on di andato go Allah subhanahu wa ta'ala wa kadhalika tandari annabi yusuf alayhi salam sallallahu alaihi wa ta'ala yuno den den hu wara wa datuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الابواب فنو يونو قال معاذ الله اودودن هون دبو بينغولان دو هون نودي مو سوتي تشودي دين فو سوغي باتي دين فو كي يانو دو ماكو بوني دو ماكو انت من النبي يوسف عليه السلام كو يونو مين اون كون هولو الذي ان لا دو ماكي وند من نحلو قل الله غول كو ما اوتي بورو اي هار موري دين كي او وادي هار موري دين او يادي اي غول ماكو دين dawin no golle yo kuna Allah subhanahu wa ta'ala de taare no golle Allah wada dem duggu ruwinaango arai kodwali ko kobe te do dem kon naago sikay woni hida wadde dewe ni da wondi dum do dem ka wonke maada hida tanni ni arai ya ande golle maara dem ko hultini wota de do dem hum bone ka Allah subhanahu wa ta'ala anda ton talla jam tanni sen non ka dektere ma ko wala tahasadu wala tabaghadu woto on anjirde woto on konnondir woto on nyodindir hakkundeje modon woto goddo aybin goddo woneji yaabe Allah musibbe kodo de hu islam woni to noddi en faade modon ko yewon hu de woter hara dum do de hu ngengo do de hu kudali hakkundeje meden kodo wadi annabi sallallahu alaihi wa sallam o ma tani en o inni mi wondiri o mo wonki ha woneji do modon la tadkhulul jannata hatta tu'minu ولا تؤمنوا حتى تهابوا الا انبئكم بما يصدق ذلك لكم قالوا بلى قال افش السلام بينكم اخرجه الترمذي امام الترمذي يعني هو ده الحديث ان الله صلى الله عليه وسلم قال يوندي او ما ونكن ان وني جود مودون اناتك الجنه الله حيدلون بما اناتك الجنه ها غمبنا او واو تاون دي كنتي بكدي في وني ان يدرا ko ngata tan yeto on ko tebbin tan gondi nal kan ko tebbin tan gi gol hakko de yirde de
kaba den wi o waynelaado yeedo men o wi ko yo on hurondir hakkundeji moɗon ɗum woni yimɓe hurondirayɓe konnaaɓe gañanaandi ɗum ɗo ɗen hun fof marta to woɗɗito hakkundeji moɗon. Donc pare ko ma waalen anndude ko wonata sabu ko moƴƴinana jiyaaɗo on gollal makko ngal o eto o nowtoore ɗum ɗon ɗen hun ko wonata sabu yo bonnanmo gollal makko ngal o eto o woɗɗito ɗum hattirde woɗɗitagol. ko waɗi hiɗen anndi ñannde subahanahu wa taala naa ɗo yimɓe yiite ɗen yiite no woodi konngol ngol o wowlanta ɓe tan hatata ko konngol meccayngol ko konngol sattungol ɓe tawata hara hiɗa tanbimo tanbiniɗaa on alaa kadi walloomo sownaa on ɗon ton ɗon yewtinol ngol konngol ɗon tawangol konngol hino muuti ɓuri sanjaama wonnoɗaa e muɗum on tawara ko batte hen ɗum ko batte golle ɗe ɓe wonno e gollude ɗen kadan ɗo ɗen hon ngurdan. الله سبحانه وتعالى وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل فسون تقييد بين جمع من يلتنا من هودة أننا من قل هرناكو كما ونو يقول دور سبحانه وتعالى يأبين أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير يورنانو ونجير فواجدتو ونواجدتو سلدو ونواجدتو jokkuɗon soti e weli e ɗanɗo ɗen hon ngurdan aduna e nelaɗo maake noon ɗen adduniya hulwatun khadira o anna ɗo ko foti e weli ko hunde labbande ni kono allah subahana taala o waɗi on ɗo ɗen ɗiyo daaru ko honno gollodiri kon hakkundeji moɗon allah wiyan waɗano on ɗo fiyo wajito wajitotoɗo e moɗon onon sali ɗon wajitaɗe seytani cuuɗani on foti e weliji aduna ɗin haa woni ko maawi ɗon ɗo ɗen hum mi haɓani on ɓelaaɗo ɗen no anndintina on jon non meeɗe lette ɗen hare jiyaaɗo on so wattanaali ko ngurdan makko anna ɗo ɗen hum yiila fiino o moƴƴiniriya ngurdan makko sakkitii ɗanɗan hare o ferdoye ferdi hulɓinii ɗi hare ko ɗum waɗi waɗi gooto e karmakooɓe maaki o wi'i yabnu aadama wuliita wannaasu hawlaka baahikan famal li tadhaka wannaasu anka baafiya oyni banu aadama a jibinaama yimɓe ɓen fof hino an hiɗa wullude ñannde boobo on jibinaanien kanko himo wulla yimɓe ɓen fof hino weltii takko makko mo kala hino jala e alhamdulillah allah jaaraamane ɓaari yiɗi ni o daɗii o danndi ƴewɗa sifa ɗin konnguɗi ɗon ɗen hin fof hino weltii an hiɗa wulla ñannde jibinaɗaa oyni gollu noon ɗen hin golle li tadhaka wannaasu anka baafiyan yo a gollu gollal ñannde mayɗa hara fofko hino wulla hino tuniidii ko yewɗaa kon tawa hara an kadi nde ñannde hiɗa jalde wota wul wota wonu ɗen ɗon hin ɓe jali a wullii ñannde jibinaɗaa ñannde mayɗaa ɓe wulla wullaa kadi hare a woni neɗɗo perduɗon hare ko yen eto torɗen allah subahanahu wa taala yo damdiren perde adna ɗin e perde lahara ɗin etoɗen kadi moƴƴintinnen subahanahu wa taala o neli nelaaɓe faade e meɗen ɓeɗo ɗen hun yettinii kaa ɗo ɗen hun diina ɓe suuɗaali hay e huunde kala ko moƴƴere meɗen nde woni e muɗum ɓe noddi en faade e muɗum kala ko lorrata woni e muɗum ɓe rentinii en e muɗum enen kadi wota en wumuronken yi'ugol ɗum jokken ɗum gollitiren ɗum par ce que man ko intérêt meɗen ko nafoore meɗen haray koɗo waɗi sinelaaɓe sallllahu alayhi wa sallam maaki o landi sahaabaaɓe makko ɓen ñannde goo o wi'i ɓe ko honno wonata alhaali moɗon ida futihat aleykum farisu wa roumu ayi qawmin antum si faris e roumu si ɗo ujjitaama woni hannde kadi jooni leydi julɗe jawle ko heɓotoo ton ton on hannde kadi on waɗirayno faara ɗon on famande to hare ko honno waɗiroy ton nde ñannde faaloɓe wi'i kama amarana allahu qala sallllahu alayhi wa sallam aw gayra dalik ɓe wi'i men waɗirayno allah yamiriɗi men noon nelaaɗo maake ma wa on contraire ɗum ɗon ko waɗi noon tata nafasuna summa tata hasaduna summa tata badaruna summa tata baagaduna aw nahwi dalika summa tantaqiluna fi masakinil muhajirina fatajalu ba'dahum ala riqabi ba'din rawahu muslim o wi ma wa on ko onon contraire ko ko wiwɗon ɗo ɗen hum on woɗirayno allah subahana taala yamiriri on noon onon yimɓe ɓurondirayɓe hakkundeji muɗum yimɓe ayruɓe yimɓe huccindirayɓe hakkundeji muɗum yimɓe tuccindirayɓe ma ko nanni ɓe tawi sifa ɗum ɗo ɗen hum eggon yahon ka koɗanɓe tenuɓe ɓen waɗon yoga e moɗon e daaɗe yoga ɓe fille ñaadi ton imamu muslim haray ko ma wawen anndude mbiɗo ɗen hum gañanandi ko honno etorten eɗeteɓen fof
woɗɗito ɗen ndi inchallahu taala ko ɗow woni ko taccitorɗen ko honno gañanani ndin ndi ñawde fe e ɓernde neɗɗo on. Oyni ko ɗo waɗi nebiyal sah sallam o ɓanginani en ndiɗon gañanandi kadi ko yo en ƴetto no woɗɗito renndi kono ko gañanandi ndin ko luttaydi hañande Allah ron leydi muɗum ndi. O wii kanko nebiyal sallallahu alayhi wa sallam, wallahi la yanzilanna isa bnu maryama hakaman adilan wala yaktiranna saliba wala yaqtulanna alkhinzira wala yada'na aljizya wala tatrukanna alkhilafa fala yas'a alayha thumma qala wala tadhhabanna ash-shahna'u wat-tahasudu wat-tabaghudu wala yad'uwanna ila al-mali fala yaqbaluhu ahadun, rawahu muslim. Sanko nilaado maji wallahi hollugol nguɗoɗen konnaago ko luttay ɗum hañande subahanahu wa taala roni leydi muɗum ndin. Oni wallahi jippoto annabi isa alayhi salam o wona ñaawowo ñaawowo nunduɗo, o jippoyto o ñaawa o ñaawira l'islamu nundalngal tabita tawa hande kadi mo kala hettoye haɓɓe muɗum. Oni ɗuuɗo yey noon ɗen jawle ɗen ɗuuɗa, kanko annabi isa o ari taw o waray ko ɗiɗo kosiiji o itta kala ko tawatara hino oñino e hoore mbiɗo ɗen hun leydi, o tabbintinna oɗo ɗen hun yoɓugol ko yiyete kon sagalle. Oyni tertoɗon jawle ɗen ndeññande haara jawɗi ɗuuɗi, ara hay goto haajaka e jawɗi, marɗo nayi aynata ɗin nayi muɗum, marɗo danni aynata ɗum, jooma butikaji ko nandi ta sifa ɗum ɗon ɗen hara jawle ɗen ɗuuɗi, goto kala haajaka e muɗum. On tumanno o maafi ɓoftanga, on tumanno noon ko wiyete mbeeri rantago kon yahata, o wiyete konnaago ngun yaha, o wiyete munodirangol kon yaha. On tumanna noon Allahu subahanahu wa taala o waɗana on tawa on nodda yimɓe ɓen e jaɓugol zakkaji, a itta zakka jawdi ma en tawa heɓata jaɓowo ta hara hannde kadi fof woni alduɓe. Oyni ɗum ɗo ko maande wonde manna nguɗoɗen hun konnaago ko luttay ɗum ha ñande Allah subahanahu wa taala hewti karona leydi muɗum ndin. Ko waɗi ɗen anndi maane ɓurno maandeji mawɗi ɗin sattitotoɗi waɗde ɗin e ndeer maandeji jarngal ɗin ko jippoyagol annabi isa alayhi salam jangal o jippi o tabbintinni ɗum ɗo woni Allah subahanahu wa taala ƴettitimo konto manna woni ko dalngal ngal daroto. Ɓe ndaari koko wiyete ɗo ɗen hun konnaago, so tawi woni neɗɗo on heɓay ko wiyete kon aljanna, o ma o woɗɗito ɗum ɗo o etoo ɗum ɗo ɗen hun uurata ɓernde makko. Mi lasu sallam ɓe landano ñannde goo fi yimɓe aljanna ɗen, mi ndaaɗo ma he kullu mahmumil qalbi saduqul lisani, o kala man neɗɗo mo tawata hara ɓernde muɗum nden nde woni ɓernde nde alaa konnaago, nde alaa gañanaandi, nde alaa haafidi, so tawi woni neɗɗo on ɓernde makko nden woniri ni ɗenngal makko ngal goongi oɗo ɗen hun o naatoyoy aljanna. Nelaa sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo woni ko sabbino anndi jaabaɓe landiti ɓe inni nelaaɗo meɗen anndi ko wiyete kon saduqul lisani gonguloɗen ngal, amma koko wiyeteɗo ɗe mahmumul qalbi men annda ɗum ɗon. Qala sallallahu alayhi wa sallam alladhi laysa fihi hillun wala hasadun aw kama qal, ko neɗɗo mo tatara konnaago ma ɗum gañanaandi alaa ka ɓernde muɗum. Te ndaari yimɓe naatoyeɓe aljanna ɗen ma ɗum ko nafoyta koñande darngal Allah subahanahu wa taala o bangini ɗum ɗon ɗen hun oni ko yawma la yanfo malum wala banun illa man ata llaha biqalbin salim, ñallade darngal ko ñallal ngal tawata hara wawata nafo nde ñande jawdi ndi ñafata ɓiɓɓe ɓen. Ko wani noon ɗum ɗo ɗen hun fof jawdi maɗa nden ko ɗo woni ko accata ɓiɓɓe maɗa ɓen haysi on yiidoyi ton ɗen hun subahanahu wa taala o yewtike en ndeññande ko yawma la yajzi waliyun an waladihi wala mauludun huwa jaalin an walidihi chey a, ko ñalaani tawatara babaji yoɓata ɓiɗɗo, ɓiɗɗo yoɓata babaji muɗum, ko haye goto alaa ko yoɓa goɗɗo, bal albalau waɗowo on kawake waɗowo on ndeññande goto kala haray ko hoore mum woni ko matum ɗon, goto kala ko ɗow ballawo woni ko faaɓi. Allah subahanahu wa taala dalika yawma yasurru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi limaza ya rabbi likulli imri'in minhum yawma idhin shanun yughnihi, Allah subahanahu wa taala wi ko ñallal ngal tatara ɓiɗɗo on dogay nene muɗum, nene jon doga ɓiɗɗo muɗum on, goto kala doga goɗɗo doga nene goto e maɗa ɗen doga weldiɗoɗen sina weldinoɓe hoore fi Allah subahanahu wa taala kala yiɗindirɓe ɗen ñande dogay.
wadi non haare hida andi ni hakke o do non jungo mako hando hettude hakke mako de nyande non den haare hida mako de hore maada hay joggi do ko timmi gon hina maati do yo ko de mako den taw dir gal janna on melado sallallahu alaihi wa sallam ma kira non den musulma de men Aisha o wi enene laado andi to yey men nyande den ko men woni sunna e maada den melado sallallahu alaihi sinande koyde andi en dibe taw dir gal janna haare ko fi hore ya woni ko maati ni lan ودن سبحانه وتعالى يين ووأنا لكل مرئ منهم يومئذ شأن يغنيه ووأنا لكل مرئ منهم يومئذ شأن يغنيه problem آنين رمو يونكو أم problem مادم مرضى آنين رمو أتا يكو دونكو آنين ما أوا وتاهي إتادة يمما ما أوا وتاهي إتادة بما أوا وتاهي إتادة هاي إبودا متوتهار آن داري وأنتم من أوباني كدو دي هو ولتهان الله صلى الله عليه وسلم انتر لنا ويا أسجن الله سبحانه وتعالى اللي يمطان تهور ما يندن تورو دامن أوكما أنتم من أسروا الله يلتون تهلا نعوى كنا تقول من تنغان دي كنا بتاجي دي ورر وتهم بالي تيهيدك وهم بالي تيهيدون دي ياري أهدين الله صلى الله عليه وسلم arey muti de julbe hedi be odo de mu radio lawol fital yalla subhanahu wa ta'ala tadin tinan en kitiye on o okay en kitiye kadila harayan ko jom arey nyawdu gorum gudo de mu konnago dum ko hunde rabudunde aranun dum ko ne de on o wonu ne de yondini don ne do yeltordo ko subhanahu wa ta'ala artikimakon won ne la sallallahu alayhi wa sallam ma kiri e hadith ko kiti watiyeji jeyi be lande ko hombo be watiyoto diido den mo jettadi o golli tirama o andina di kala golli tiro wodi e der bi watiyeji jeyi jetten goto watiye goto mo haten jinden e mudum la alla wawlen di fo wobbe go nafetara insha Allah ida andi karamo ko be duudu be no hedi o do den mum en yiyon insha Allah ta'ala nyande go subhanahu wa ta'ala ni be nebe be bangina na en fi o do den mum maana حديث من الله صلى الله عليه وسلم فأبد الناس بأل أبو هريرة اللي حديثون نوك مسند إبام أحمد نوك دفتر إمام الترمذي يدفتر قوك دهنا يلتني أورو لهم حديث أبو هريرة وبين الله صلى الله عليه وسلم أل تيمد جودي نيندقو وبين من هندي خمس وصايا من جديد وصي يجي وهم بم جنة دي hambo mi wati yotodi bo golli tirade ma o andi na di golli tirowo di abu hurayra wi ko mi yone laa sallallahu alayhi wa sallam onti man no wi ne laa do fonti jungo mudon gon min kadi mi fonti jungo an gon mi wati ka newre ne laa don fa ja'ala ya'udduha bi asabi'i ne laa do wadi hin kon tiradon do re hin kolli andin ne laa do maati ittaqil maharima takun a'badun nas ورنتو اي هرمودي دي ونار جو الله سبحانه وتعالى دي اريني كي هرمودين اوني ريودو الله بمعنى حيث تيوني تيدا ودي موتي ريجي دين على رينا دي هرمودين اتوني تاكي وندو ريودي الله وما رينو دا اي هرمودي دين ودا يميرا دين اوني جو الله تقدر دين من النادو واتي مدين بإني وأرض بما قسم الله لك تكون أغنى الناس زلترك سبحانه وتعالى أرثك ماكم wana burdo yondinade yimbe ben tabbere tandere den be makin wa ahsin ila jiranika takun musliman mojjo e kawte maada den wana jibbilani do subhanahu wa ta'ala wana jullo takabun nayabundum be makin wa arbit wa ahibba lin nas ma tuhibbu li nafsika yidan yimbe den ko yidan da hore maada kon takun mu'mina wana tubdin da Allah subhanahu wa ta'ala takkiti dun dun bima ta wala takfiru jahisan fa inna kathratu jahsi min qalbi andu wona do din jaleede de to do gol jaleede gol re do wonay ko warata bernde den kare insha Allah ta'ala en yewtay fi odo de hun ko itta ton konna gongon hakunde yimbe den ko odo de hun ma ko ne lado wa ardi bima qasama Allah laka takun aghna an-nas arey mi danganti no e karmo ko be hedi be den e hadisaaji go de mi woni e jangude o wondi ta hore la alla hara wa be tawa ta hara no no boylani be teeda maana jigo insha Allah ta'ala e haray na ko fumu dum ko woni wolde ko ndode mo mi sudi ko windi do wodi buyde ko mi wolde ko ndode mo tawa ta hara e ko woni ta hore no woni addude wona ko windi do de hon haray dum don kadi yo wonu e faamu mabbe kadi ko fayko woni e yewdude
إن شاء الله تعالى هريهم كذي يبجلو كجندنا كوجون يوم تدورهم صبحهم كذي يدوب ينتو فيها هريته وبرار فرانسينكم هريهم ونقوم دونن ده يسمو دون دورهم هريهم كذي كون يتدون على مودهم هاي كذي هرا حق الليدين دو حق الليدو بدين كنون كان هباج هاي كذي حق الليدان دليل فوتي جين كون هيد كذي دون كون حق الليدو بدين كان هباج هري إن شاء الله تعالى هري أودهم بيلتر وقت سبحانه وتعالى أرسلكم ويا واو أندو دكوزيتكم بنون آدم أنكو هبتكم أنكو هبتمكم الله سبحانه وتعالى وغيني سندو دون دوريهم فنلاس صلى الله عليه وسلم ماتش من بنون آدم صحيبي لبنائك يريدو يممكم أرسي تاجي مكو دينجي ويندتن لجل مكو غال ويندي كالكو هبتمكم أندو دون دوريهم غمدان كونسمان لونكو ويندتن ودن سبحانه وتعالى وي أهم يقسمون رحمة ربك ene ko be woni ko tende ta yurmede joomi mara den bawonde be arno be inni hanno qur'ana jippine e goto e worbe dido e ke e didi mawnude den arna dun e nilaado sallallahu alayhi wa sallam wa ari allah landiti be ahum yaqtimuna rahmata rabbik ene hara ko be tende ta yurmede joomi mara den allah holli ko kanko tindu gongol wodane na han gasanna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات لماذا ليتخذ بعضهم بعدا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون الذي هيكون قرندم من أدنى ينكو جامدان من يوم سندي من سندي حقون دي جمود من بردن دنيهم عند أن أدودهم نأتو نأتو نكسم يرضى نيمة وحنين دامو الله سبحانه وتعالى هنا نيم ما نيم مو نيم نال يودو تأييري يودو دين هن جو دي آجي لنيم دي جو دو دين أهان جفين دي جو دو نقص سبحانه وتعالى هنا أكيم جو دي كنا أكالي مجلل هرآن هنا مل جلل نقص سبحانه وتعالى هنا أكيم جو دي كنا أنهم هم نيم نما أنك دي هدى هبري وقت فهدي الله دين خطف مجلس جلد جمع كان صلى الله سبحانه وتعالى أكالي مدوندو ويا أندو دائما نيم مجلد داؤن taandaru kanko ko jibi ke ko ndaru mena mondo mujum mu tuwan dalla wa jom mujum ma da de kay awadi dun do ka hakille ma da awona ni do yondi ni do Allah subhanahu wa ta'ala o wi ne sendi men burdin den hakunde ji modon bodon e karmo ko be hino fillo o wi wonde man na neddo go tabi yankejo ne ne Muhammad ibn Abdullah o imo yahude e lawol nyande go tay neddo mawdo hono jodi e chaale on koyde gayman ba o tawi o mawdo hono jodi ga gaymaton o jenti o hono wawla mo inna alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin min ibadihi tafdila niyati allah o burno dalan e hore jiyaabe makko ben ko buri duude ko tagi ko allah subhanahu wa ta'ala burni lan onto manno enni wo fa nazartuhu min dari o fama ra'aytu ma'ahu iyalun wala malun wala siha عجبني ميداريو ميراليو جلل ميراليو بينغور ميراليو جودي حوني لانكوكو او وني وولدو انت من نو مياري ملنديمو ملي كيف فضلك فهن الله سبحانه وتعالى برنرما اوني ووكو دون هم فدا جودو ميوتوما اوني اني الله سبحانه وتعالى ودال لانجولو ايال وبدو كو سنمو بوني ريودي كو لدي بوني ريودي اوني وني ايدون أيني أو الحمد لله الذي فضلني على كلها كثير. يكفي الله وقول له لن يهور بيده فهو يوم وجي لن جل عندي توا مكانك الله سبحانه وتعالى ووجي وقت قوري ويقى سنمو ننكو قران قال الله سبحانه رابوني لن خرنا كم جرنا من دون نيمة أيني أوي أيني الله أكلا دنجل نوودي وقت دود بسايدنكم بوبوبي الله أكلا دنجل مبولا من فامو جري دنجل مجانتوس الله سبحانه وتعالى ay al wadu ko bobodo de fayni womi bodum kadi ko neema mo subhanahu wa ta'ala no harmi man no handi tan jarna ma yodo den ko neema o wi ayali mi demari no dinama ka jowle reminanay bi ayyuti minanay mi fama ko wolda gon o ni mi o ni woda yimbe benanata o ni no wodi o ni wo am yetti alla burdo lan hawre be do den ko daiman ne den ke on ta dari neema mo subhanahu wa ta'ala neema ma da on e mudum atabay ko yettude alla ta anyan ta ko do neema ko subhanahu wa ta'ala neema ni makango kadi ko wadi ndaru ko jidida ko e mada ko tan daru kango ko wonde mudon kon en andi goto sahabaabe ne rasulullah ko ngal makko tajam
tawoni koyngal makko ngal tajaman wona wullugo koyngal langal ko tajaton o yetti Allah subhanahu wa ta'ala o inni alhamdulillahi alladhi rabbi qad ataytani arba'a tara'ifa akhadta wahidatan wa taratta li salata jomiya okay lantere nay mi yetti may o do dem hon nema addi ti teral gotal a hegnani lantere tate a jettaawi tere tate accandal an gotal mana ko ma o ti anta o do dem hon nema ona ne o yondi ni do tay woni andi ti nema subhanahu wa ta'ala ne mi ma do a anyanta goddo kon ko subhanahu wa ta'ala sindi wadani mo donc pare e musibe julbe ko ma watta ne yila modjan andi ten Allah subhanahu wa ta'ala ko sendi kon ko sendiri ko non dal ko kan ko tagi en o sendi artikaji din hakkunde di meden o ta goto ha to goddo o ta goto ha mo goddo o ta goto jogo go konna bo goddo go o ta tara woni sabu ko sardi nani mo kon kanko yangi mako kin ko wadi hi den andi ko heewi kon tangande konni da goddo tangande anyo da goddo wo modo den hun o den fi sate hore maada o ganyoto ma an wona ne do dordo don ko wadi haaju odo inde odo ka wolawo moddere an addai allati makko inna o riyo nganda on menen ko menen yangodi bonko ni wadi bonko sifeda modon den ngati to don ka anda Allahu akbar an din baraji maada don den e hino yahande mo ida konti mako ganyo maada ida konti ka ganyo mako kono bal ko kanko woni benefisa de tengo maada je kanka de Allah ma wadde dum do ude ngandi nyande go goddo go arno ko sayna Umar tifani sayna Umar en kare kare en be hin nyama to hi bola ma ko ngudi dundo e dundo on to man no en do pada darno ya lan kombo ma do woni hore ni o gollangol on to man o do sahabajo yahi o yeti tifito e be do de mo jewti wande kombo ma do woni hore ni o go sayna Umar waro yeti sayna Umar on sey sayna Umar o maati o jetti kompule makko heso mo jogiti don den hun o jonni o do o nabi jonnana lan wondula nyawden horeje mabbe on sey ko kanko ne amidol mo minin kompule mo lando o nelda o jetti don o jonni goddo go wondo mo nyawde wondo nabi do kompule on o enni woodi won yeto ma himo nyawde ma himo aybe nyawo bonude ma inde inna lan an yum jettu don jonni yamo na am te na marin hi ko wadi non mo yidani lan ko lannata kon dum wotani anyam mo ko lannata kon baraji makko den hino arande lan min si tay woni mi jetti ko ko lannata do mi bornike lannay joni amma baraji makko den ko den lan don ni lannata min ka ken anyam ko lannata do den hun haray yo Allah subhanahu wa ta'ala wawnu en hore meden o itta ko ko wete do den hun gaygo e konna ko haati danka ko hakkunde julde den o labbina berde meden den o wada en jiyaabe jiyaabe ko Allah subhanahu wa ta'ala andado be o do den hun al bala'u haray insha Allah ayin yewtere meden den en wawa en darunde do wonande marbe lande be lando lande mabbe den insha Allah ta'ala kala ko anduden e jabo den den andi non docteur Muhammadu darine bal da fadi o emission do wona non den ustaz alfa ustaz Abdullah mumbe kadi sakiti fadiure do den hun den andi lande bu jaba ma do are woti ko yo lando ko andi don ko anda gon ko tay ko landano ma jaba ma bo woti tetro dal don den hun landal don den hun are ko dum don den hun woni ko moddi kon landa wa landa de kadi hun ne ta tar an hida andi fi mudum kon non hida wondi e wobbe go ma da yude wobbe go no wada tay be anda den don hunde ko hunde bonde ma hibe acci gollal gal gollal lo tay ja ko gollal moddangal ala ala no ka wadede tawawi landorde fi wobbe ko kadi beedi don ko non den kon harna landa landa no de jaba tan ni de docteur Muhammadu Riyadi.